On calminama bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe radio Jowol Sare. Hande ko 30 lewru décembre hitan ujunere 2023. Yewtere men ñalawma hande faati koye golle jogorde yuɓɓinede to wuro Jowol. Yewtere men hande faati koye golle jogorde yuɓɓinede to wuro Jowol e ñalɗi tati ñalɗi 30 e goho nduɗo lewru ha to tanma ñalɗi goho lewru fawnodirade hitande ujunaji 2024. E ɗen golle caggal ɗen jewte juɓɓinteɗe hen e hayre jogorde afede taw ko école innirteɗo El Hadji Mahmoudou Ba ceerno Ismaïla Guissé ko kam jabɓiɗen hande o ina artani en no Allah haali o jogori sifrade. Assalamu aleykum Seydi Guissé. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu Seydi Diaw. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu taweteɓe ngal ɗo dental baragal barke calmini dendagal gonɗo e radio Jowol Sare en ñaaguima ɗum ɗo e neldi gartirtan yewtere men hande jogori wonde ko ñalɗinede e jangde jogorɗo jippine yuɓɓinede to wuuro men Jowol ñalɗi 30 e goho hay sinno e nder ñalɗi he ma mofto hen gurnam mawɗo meɗen Alhaji Mahmoudou Ba mbiyete Mamoudou Jowol kono wona gurnam makko enen kaala hen ɗo kalten ko ñalɗi ɗi holno yuɓɓinirte e holno ɗum jogori yarude inchallahu taala. Seydi Guissé a jarama no fewi ceerno Ismaïla omo artanen ha joni ko fati e sababu ngal ɗo dental radio men radio Jowol Sare. Ceerno Souleymani Diaw no mbiɗa ni ko hono noon ko ardi fof saabi ngal ɗo dental ko eɗen gandi oɗo diine l'islam gonɗen ko diine tafowo musidagal hakkunde naɓɓe diine he kadi kala naɗɗo e diine o Allah tabaraka wa taala ene hokki ɗum mission wonde noddowo e diine he no Allah wini qul hadhihi sabili adu ila llahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam wiɓe ko ɗum woni lawolam mboɗo nodda fewde lawol Allah kono koye dow gandal min Annabi sallallahu alaihi wasallam moɗo nodda e dewɗo am fof moɗo nodda firti julɗo fof ɗo woni foti ko noddude e lawol Allah tabaraka wa taala kadi julɓe fof ko musidɓe yo ballodire ɗum ɗon joni noon fawade e ɗum ɗo e duuɓi ɓennuɗi ɗi julɓe wonɓe e ɗeɗo leyɗele Mauritanie Sénégal e Mali ha Gambie wonɓe oɗo diwan nde wonno diine islam ko diine mo anda frontiére diine mo anda leƴƴi diine mo andi tan ko juɓɓudi gurdam di Allah lelni lawol ngol wen sabili en naat enen fof naaten hen eɓe kalda e kalirɗo joni ɗe mbaɗa ko ngari ko ɓe kaldi hen manan ko heewi eɓe kaldi ha ko heewi ɓe nanodiri yoɓe ndendin sembeji mabɓe yoɓe ndendin doole mabɓe pour ɓe mbawa manan na wallude da'wa fewde lawol Allah tabaraka wa taala. Effectivement ɓe gaɗi noddodirde ko 2019 ɓe noddodiri koto wuuro meɗen Nouakchott e nder ngal ɗon dental 2019 Nouakchott ɓe kaali hen gueɗe kewɗe caɗele guuraɗe gonaɗe ko ganduɗa ko ene felɓina noddade fewde lawol Allah tabaraka wa taala e ko en tunwina oɗo mana diine ko ene gakkina ɗum ɓe mbaɗi hen fedde nde jeyete ko الرابطة الأفريقية للتضامن الرابطة الأفريقية للتضامن والتربية والتنمية non fedde wiyete ɓe ɗum kawral men ko ɗum nannodiral meɗen kawral men hawde 2020 darima hawde covid ari eɓe gollo aɗa jokkodire kono kamɓe ɓe jooɗodaki ha yetti oɗo saaha noon ɓe miiji jooɗodade haqqillaji mabɓe nangi yoɓe jaato saare meɗen saare Jowol wona tan urñade en mbiyata hasard wona urñade nawi en Jowol nawi en Jowol ko jaalal e jaale men jaale islam cembinnoɗo jangde garɗini ɗum hono mawɗo meɗen Alhaji Mahmoudou Oumar Ba mo mbiyeten ceerno Mahmoudou Jowol ko ɗon jeeya ko ɗon manan jibina teskari kadi Jowol ko saare nde ganduɗa ko saare gandal saare jambaragal saare ganni kadi ene ɗeɓi wonde hakkude fuu kadi jawgol mabɓe towngol ɓe kawrita ɗon e duɗal nan ɗon no waɗaɗo Jowol ɗo e duɗal Alhaji Mahmoudou Ba rahmatullahi alayhi ngal ɗon duɗal bismoɓe so bismimama ɓe wuuro he ɓe ballodira e koɓe ndendi ko ɗum programme sembinde e garɗinde islam e wallodirde ɗum waɗi noddandu ko kala juulɗo mo ganduɗa gooƴa julɓe hande ene woƴi ɗum ene nodda hen noddiraka fedde noddiraka laawol noddiraka leñol ɗum waɗi noddandu ko ndu huɓtidindu fof ma ar toon haaloɓe pular ma ngal toon
haaloɓe aram ma ngar toon safalɓe ma ngar toon soni ko ma ngar toon jolfuɓe ma ngar toon leyɗele ɗe kadi fof kadi ma ngar toon kala julɗo mo sawtu o yetti ene heeɓi yo andu koko bisma ko golle mum ballal mum ngal wawi wadde hen yo ngar nde won yo ar nde wonno islam oɗo mo gonɗen ko diine dendinowo wona diine manan ceerndowo l'islam ko diine mo ganduɗa ala minen onon kamɓe ala ɗum waɗi ɓe noddi ngayngol ɗo noddaɗo e nder programme noon lelnaɗo no mbiɗen ni so tawi dañama kala musidɓe fodɓe arde so dañama moƴƴi ko ñalta jowol ñande aljuma walla soɓe tardi kamɓe mbalta jowol ñande aljuma so Allah addi ɓe jowol ɓe ñaltiɗo ñande aljuma nde machallah jumaji ɗi ene juule kamɓe seeremɓe arɓe ɓe caro e jumaji gonɗi ɗon e nder wuuro jowol walla e saraji jowol pour salmodirɓe e julɓe e siftodirde mumen nde wonno oɗo diine mo mbiɗen ko diine a siftintanmi siftinma kadi siftinde e nder diine he so nafi tan naftorto ko julɗo no Allah wini wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin Allah wi kadi in nafa'ati zikra sayadhakkaru man yakhsha kala nde waaju nafi nafata kulɗo Allah o ay mo hulani Allah waaju nafata ɗum ɓe calmodire musidɓe ɓe kamɓe seeremɓe ɓe jofɓe jumaji he ɓe jiyodire men ɓe pofto ha wiyata subaka aset ko nden golle ɗe puɗɗoto golle ɗe so Allah tawni en ɗe puɗɗorto so tawi qur'ana manan janggama ɗon ɗo julɗo heewi fuɗɗorade ɗo caggal ɗum konguɗi mbaɗa konguɗi bismago na wawi bismoto en ɗon ɓaade en naati saare jowol bismoto en ɗon ko maire komin jowlo nde wonno on Allah ardini nokku o kono mawɗo duɗal Alhaji Mahmoudou Bane nan ɗon e délégation ngaji garɗi goto fof mawɗo konngol mum présentade e bismade e salminde bandiraɓe so on ɗo nde ngal ɗon daawal gasi yimɓeɓe paaya hankanti e mbundi golle ɗe yimɓeɓe paaya e mbundi golle ñalawma gadan o ñalawma capantati o Fuuta ene ɗiɓɓande hakkude Fuuta haqqillaji mabɓe yoɓe jaaton caggal konngudi noddaɓe ɓe fof gasi on saha kuccenen fawde hayre adande juma mbaɗa heɗo ɗon biyeteɗo jami Alhaji Mahmoudou Ba juma innirteɗo Alhaji Mahmoudou Ba rahmatullahi alayhi so hayre nde fawama gartede palasuji men jooɗoɗen hen so en garte palasuji men en jooɗima ma yewtere waɗe yewtere nde haalata ko gurdam Alhaji Mahmoudou Ba so tawi dañama ene jaayi yewtoɓe yewtere nde e ɓiyiko ceerno oustaz Oumar Alhaji Mahmoudou Ba je yewtoɓe yewtere nde so tawi dañama Allah tawni Allah hokku cellal e tawede waɗa ɗum e mo wallodiri hen foof so yewtere nde ɗon gasi inchallah no wawi tawa gandi ñalawma o tawata ko woɗɗoyi yimɓe poftoyo so tawi kikiɗe ari Allah artiri yimɓe ɓamti golle ɗe puɗɗoro wadde conférence goto duɗe men qur'ana hanke e hande so mbi duɗe men qur'ana en nani duɗe men sariya kono duɗe men qur'ana hanke e hande jiɗɗen haalde hen ko eɗen gandi oɗo diine o wawa darade ga mana gandal ko gandal woni diine o ko gandal rondoto diine o diine islam yahata ga gandal ngal noon alay sago ngal sella ngal seno alay sago ngal sella ngal seno kadi duɗal qur'ana ene jogino hankirol mawɗo ha hande kadi en jogirol mawɗo e oɗo diine ko kañum sembini ɗum mawnini ɗum nawi ɗum ha ɗo yettiɗo kadi duɗal qur'ana mbaadi waɗi e mbaylandi waɗi e Fuuta ndi hay mouvement goto waɗani ɗum eɗen gandi duɗal qur'ana ko kañum wonno mouvement almameɓe changeinoɓe Fuuta mbaɗi révolution almameɓe ha mbaɗi état Fuuta jogui gueɗal jogui dande ɓenno fof ko yaltunoɓe e duuɗi qur'ana ndeke noon duuɗi qur'ana pamɗani joguinomo rôle hanki ha yetti hande joni noon on saha mbaadi no janguirtano nden ni e mbaadi no janguirte hande ni nde wonno aduna o ko bayliɗo ɓaade aduna o waylima noon a waɗa feere gabboɗa e loocol hade yanude ɗo fotani fewde hanki almudo ko neɗɗo jangannoɗo rendo ngo société o ne jogui almudo o gueɗe kewɗe hande noon sen jii duɗe min qur'ana caɗele kewɗe dañama almuɓe men jangoɓe jomum waɗa duuɓi kewɗe e jangde gaynani taw kadi e mbaadi no janguirtani ene wonde miskinagal ene wonde welsidede ene wonde rafiji ene wonde tumarankagal goƴaji kewɗi natti hen nde wonno jalari ndi pawɗe nde jangde ndi
ko yaadano e jangde jeeyaka hen cikkuɗen alay sago ma neɗɗo yelota ko haɗi en ƴewtade ko mbatten ko hankidi Fuuta haydara jillani ɗum de almudo wawi yalade basi ala kono hande ko jilli en ko ɓiɗɗo no foti renede haade jikkum waylade kadi ene wona sabi leƴƴi ɗi fof enen jangini ɓiɓɓe men ene mbawi jangde enen safalɓe daɗe en jangde en jaani ene jalo jolfuɓe nan datto en jaani ene jalo ko ɓuri en hewde soninkoɓe en jaani ene jalo holko saabi ko enen tan jaloto te eɗen jogui ɓiɓɓe enen jangguini men école aji ha keeɓa doctorat taw jalaki ɓeɗo enen jibin ɗumen ko haɗenmi walludeɓe haaɓe mbawa janggude tawɓe jalaki ƴeewen gonka duɗal men hande caɗele ƴeewen manon safaruji ko rewata hen e golle kehiɗe walla janggo mum yewtere wonde waɗe yewtere nde haalata ko jikku juulɗo e nder Qur'an holno juulɗo holno Allah tabaraka wa taala yamiri juulɗo e nder Qur'an yo jikku hol jikku mo juulɗo foti jogade eɗen gandi leñol ko jikku leñol ko jikku no jimo o wini innamal umamul akhlaqu ma baqiyat fa inhum zahabat akhlaquhum zahabu o wi leñol ko jikku tan kala leñol wasa jikku natti wodde ngol natta ɗo wodde annabi sallallahu alaihi wasallam kadi wi innama bo istude utammima makarimal akhlaq min neldame mon ko hami timmini jikkuji moƴƴi leñol son wona leñol tan jogori jikku Qur'an l'islam walla l'islam ko leñol julɓe ko leñol ngol wonno julɗo foti jikkorade wonno foti waade so tawi o wayi noon mbiyen ko julɗo ha joni so tawi o natti waade noon wodano kadi o sifora joni noon so julɗo siftine ande hol jikku holko Allah tabaraka wa taala yimiri julɗo yo won on conférence den yewtere kadi waɗe yaññe hen namde mbaɗe hen filto hen no feewi inchallahu taala ko yanti hen ko kadi so Allah jaaɓi ñalawma ñande 31 ma waɗi ko wiyete tabar rondo ɓe yewtere gooɓe jiile won yewtere gooɓe jiile ko seeɗen ɓe hewɓe ndendata hen o haala totto holko kalten hen ko pible bonde walla jikkuji bonɗi walla pine bonde gardi ene mbiya ene momta neɗɗankagal leñol men rendomano Fuutankoɓe ngandire Fuutankoɓe hande o saha gonnen mbiɗen koye mondialisation aduna o ko waɗi irtir fillo hankkadi yimɓe ko natnodirten mo renaki fof majja e nder pundi ndukori ndi mo rendaki fof majja gueɗe kewɗe natte meɗen nde ɗeɗo pible bonde e ɗiɗo jikkuji manam bonɗi walla miijoji bonɗi nattinaɗe meɗen ɗi ganduɗa goho rendu fulɓe ko rendu julɓe rendu Fuutankoɓe gila naati islam yaltani alhamdulillah rabbil alamin ha joni yaltani ndeke noon so wiyama eɗen celne walla eɗen bonne walla eɗen ndendine walla eɗen ceerde eɗen poti salade ɗenon ene foof janggen ɗum ƴeewen ɗum waɗe ƴewtere gooɓe jiile ha paamen caɗele ɗe paamen kadi holno paddortoɗen holno calortoɗen mana caɗele ɗe naata e rendu meɗen sikala kadi ma yuɓɓine nder dente he jonde nde kam ɓuri toɗɗade ko almuɓɓe walla noddoɓe fewde lawol Allah weedi meta noddoɓe fewde lawol Allah walla men wajotoɓe walla haaloɓe eɓe porme hen walla ɓe tindine hen neɗɗo biiɗo ena nodda fewde lawol Allah holno foti siforade holno foti waade nde wonno Allah tabaraka wa taala no wi annabi ni udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati noddu yimɓeɓe e lawol Allah kono noon yo woni haqilantagal timmugal yo won kadi e wajuni wiiɗo eyi hande wiyoɓe no porta yimɓe e diine islam so renaki dognade yimɓe e diine islam bo nde wonno won gaddin mo gaddata tan neɗɗo dogete wasa heɗadema joni noon jikku no noddo fewde lawol foti waade almuɓe ɓe ma kalane ɗum pamne ɗum bete manam mbawa sifrade noon ganda enen foof ko en alhamdulillah rabbil alamin ko en julɓe enen foof ɗum minen ko yidde moƴƴere enen ndendi foof ndendi enɗam ndendi kuccam ɓe pamne ɗum ɓe paama ɗum inchallahu taala so tawi ko noddan ɗo no mbiɗen doni noddan ɗo ko huftidindu faltaki ɓe mbinen wona minen onon kamɓe kala mo ɗeɗo toɓɓe woni goƴa mum mo oɗo diine woni goƴa mum woni haaji mum woni himma mum gurdam men ɗo woni goƴa mum yo andu ko noddaɗo hay goto nelda ha kartal yo andu ko noddaɗo yo arono saabi kanko jeeyi ɗum enen fof kalten ko diine islam noon leñol jeeya galle jeeya diwan jeeya leñol hay goto jeeya hinde jeeya ko noddaɗo wate ko kamɓe noddi wona kamɓe ko ɓe julɓe tan nde wonno Allah tabaraka wa taala kañum ene wi huwa sammakum muslimin Allah si indiri en julɓe
Allah indiren julɓe ndeɗo inde jogiɗen ndeɗo inde nde Allah hokki en nde enen fof ndendinde koye ndeɗo inde kadi nodduɗen yimɓe koye inde muslimuna koye ɗo nodde yimɓe julɓe kala julɗo ko noddaɗo hen yo ar noto hen yo ar adda hen ballal mum yo ar adda hen feere mum yo ar adda hen miijo mum yettina gandal mum ngal Allah wi yo yettina ngal enen fof ballodiren pewnen nde wonno ɓe mbiyata ko sare fittu damal galle ma tan fittu damal galle koddiɗo ma so ɗum ala so hendu ari tan ko wonno damal galle koddiɗo ma ko weɗo natta e damal galle ma ngal seɗen jiiɗi mbaɗɗen ko wayi wadde maaw ɗum ɗo woni manan fayida ñalawmaji mbaɗi heeɗi jowol ɗi no mbiɗen ko ñande 31 e ñande goho noon subaka altini wonata so Allah jaaɓi inchallahu taala ñande goho altini so Allah jaaɓi ñande hen yimɓeɓe mbaynoto jowol kala keddoriɗo hen jot e waktu keddiɗo ene wawi jokkude mana waɗoyde dawa e sabiɗum Ceerno Diaw ndeɗo fedde nde jooɗi Nouakchott mayirɗe 2019 devise 2020 nden ko tafte fedde nde wonno amsalam nden ko tafte fedde nde wonno fedde nde tafa waɗi terɗe fof leydi fof ne jogui terɗe mum ne jogui fedde mum banggue en liggo e nder leydi fawade gurdam e leyɗe ɗe no dokkiri ni fedde nde ko hol golle jonde ko ngol ne jooɗoto lawol immol kono e nder oɗo fatra nde woni koye gollade nde gollima e gueɗe kewɗe nde waɗi duɗe Qur'ana ɗo yimɓe jangguinte nde walli rofolɓe nde walli kadi jaayaɓe nde sembini jangguinoɓe e noddoɓe fewde lawol Allah tabaraka wa taala ma wonno namdiɗo hoto ɓe dañata financement hay financement goto hay jawdi gotel ummoraki ɓe caggal leydi walla e neɗɗo goɗɗo ala ko wonɓe fedde ɗe goto fof gattata ko wawi wadde walla huni e hoore mum ene waɗa koye ɗum tamana renni wonɓe muten ɓe ndendina wonɓe Sénégal ɓe kañum ndendina toon malɓe ndendina toon goto fof no golloro banggue nder bila mabɓe ɓe mbaɗi he mana gueɗe kewɗe nde wonno neldoɓe jawɗele ɓe na jiiloto kañumen ko Allah jiiloto ko dañde baraji koye men mbaɗanta enen ne Allah won ko hokki en jawdi enen mbaɗen koye meɗen hay fedde wotere wonde caggal leydi walla janninkode jokkodiraka e ɗum ɗon koye sembeji tan yimɓe wonɓe ɗo henne ɓe goto fof noon fodde ko wawi fodde imanagal mum ene waɗa hen koye ɗum gueɗe ɗo gueɗe fof mbaɗa duɗe ɗe mbaɗa duɗe ɗe ɗumina wa amma duɗal jowol ngal duɗal Hadji Mahamadou Ba jowol ngal ko ɓuuri hewde ko doole ɓiɓɓe jowolnaɓe e no wawi humpita mawnani hen no fewi kono fedde nde jungo mum ene famɗi hen kadi ɗum kadi mbaɗa faami financement o kadi ko koye ɓesgu jowol tan walla ko taari mana jowol en mbaɗi ɗum wawi taw won ɓurɗo wawde ɗum mana haalde ko wona min kono mboɗo andi kam wona e doole mana fedde ɗe walla sembe muɗum wona kañum waɗi ɗum inchallah kono ɗum foof kala lowre islam nde ne yaaji kala goñiɗo hen goñi tan koye lowre islam he ko yo yaaj tan yo feew Ceerno Souleymane Seydi Diaw salmini kadi rewdiɓe haala ka fof en ñaguima yafuya kadi fandare nde tan paamen ko daranade oɗo diine ko mission men enen fof pour noon mbawen daranade diine o namdi ko nangodiren gonen goto juɓɓen enen fof keeren diine o mbasen sarade mbasen sertude nde wonno Allah wi en ko inna allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka annahum bunyanun marsus Allah tabaraka wa taala en yiɗi ɓe darantoɓe diine muɗum kono yo mba saf yo organise ko ɗum adi organisation ngaji mbaɗa heddi fof sirte hande aduna o ɗum namdi kadi so yo non seulement organisade kadi yoɓe nangodir ka annahum bunyan marsus maadi fawfawtodir maadi ko nangodiri ko ɗum woni fandare nde e ittude barriére uji gonɗi hakkude julɓe ɗi ha anɓe l'islam dañi feere sernude julɓe hutorade mabda farriq tasud serdu konoɗa kadi julɓe korini ɗumen ne heewi deftere Allah nan ɗon sunna annabi sallallahu alaihi wasallam nan ɗon annabi sallallahu alaihi wasallam ɗum ɗaccidi en de te yarde accidi en ko deftere Allah e sunna annabi sallallahu alaihi wasallam kadi wiyene en majjata so eɗen nangi hen firti so en majji tan ken woppuɓe sen majji tan ken woppuɓe so taw najum ko charte so tawi aɗa rewe ngol lawol majjata sa majji firti ka woppingol e kadi dutte wiide noddandu
ko noddaandu julɓe fof kaalaten heen ko jangde men hono sellirta hono foftinirta e needi sukaaɓe men saɗede ñandede ɓenndude ɗo nde enen fof en nani ɗum saɗede seeremɓe yahoɓe en jangguina sukaaɓe ene pawa ko ala e mumen ha ene pawa kasoji ɗi kandani ɗum ɗo fof kandi ko kala jiɗɗo mana hebde joomumen no mbaɗirta no ene foti darade darten kadi ƴeewen moɓe saraji men ɓe saraji men ɓe no ɓe juɓɓiri ɓe mbaɗi ɓe jangi ɓe mbawi ni enen ɗon kani wadde noon yo Allah won ballo e kadi toppirɗen ko felmoto leñol men joni ko andano ko e leñol men enen fof ko dogata e ɗum fof en nani ko kewi ɗo ñande ko en nani koɓe ganduɗa meeɗani andede leñol fulɓe watti nantede leñol fulɓe sen ndentaki en mbaɗi minen onon kamɓe ooliye eɗen kuccire e goɗɗum kuccirene waddude e koye men ha bonnoɓe manare nami manal ngal taw won noddandu ngal ɗo dental e ngal ɗo yimɓe dental ngal moni fof yo jaggu hoɗum koye maggal jeeya kadi yo arnoto hen inchallahu taala on bandiraɓe musidɓe tedduɓe radio Diowol Sare on calminama e ne mbi jingnaɗo men hono ceerno Ismaïla Seydi Guissé a jarama no fewi yo Allah yo moƴƴere e farumo dokkuɗa en o e aussi fama muya mo ɓeydanɗa bandiraɓe e humpito tigui rigui mo gaddanɗa hen ko fate ñalɗe payadɗi inchallah ko Allah jogui jobdi noon yo Allah yo moƴƴere minen min jogui tan ko min beltima emin duwanoma gurdam juɗɗam e battane moƴƴe yo Allah yettin ɗum e dow jaam waɗe e jaam gasa e jaam beele kadi ko sowena hen e moƴƴere ko Allah ene waɗanen ɗum Allah ne wawi ɗum yo waɗanen ɗum inchallahu rabbi noon golle ma jooɗi peewi min beltima no fewi dendagal bandiraɓe radio Diowol Sare beltanimama no fewi hettiyankoɓe radio Diowol Sare foof calminama beltanama golle moon kadi jooɗi peewi ɗum noon yo Allah yo moƴƴere